Kodi Radio International nangoyɗon diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barkame wakkatire nde, barkame fattugo nder taskaram jamin ɗi hande. Kodi Radio ɗo wadda non taskaramji diga jamdi 8 yanugo jamdi 8 reta wakkati Nigeria, Nijar, Kamaru e Chadi. Min Muhammad Abubakar Bokos foɗan tolla bangal taskaram jamin ɗi hande. Nder taskaram jamin ɗi hande min godi rahotoji ndenne taskaramji fere-fere. Keɗite Kode Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere-fere ngam ta on daɗe. Ngam ɓamtugo soggu lumo nder wuro, laamu lesdi Nigeria haɗi wurtinki ɓikkon lekki karihi yaki lesɗe yasi. Diga Abuja rarotol Ahmed Arab. Gwamnati lesdi Najeriya harmini wurtinki ɓikkon lekki kareji yaki lesɗe yasi. Ballito horejo lesdi Najeriya sanata Kashim Shatima wurtini andinore nden sadde mo andini moggol dow hakkilanoɓe lamru ɗum ha Abuja lesdi Najeriya. O wiki makko umrore nden puɗɗai huwugo iga wakkati wurtinki andinore nden bo lesdi Najeriya won yeso hakkunde lesɗe adunaru yaɓare e shiya andal fototirki ko bo foɗi sattinki shiya naftoraki bote ɓikkon kareje ɗen. Non ɗum foɗi ɗum waddi ha joni wala anduɗo nafuda kareje ɗen. E ɗum hutindira nebban e ɗum waɗa nebban wujago e dogginirki lekki nyawu ɓalli. E wigo ministajo hakkilano lamru ndemri e nyamonda mo lesdi Najeriya sanata Abubakar Kyari moye lesdi Najeriya e waɗa asal nebban kareje dogginirki coggu kareje wallita e ummatoje lesdi Najeriya banta risku fu. Hadde ko lesdi Najeriya hosa anniya ɗum lesdi Ghana e Burkina Faso e Mali nanta Togo haɗi hultinki kareje ɗen yaki lesɗe yasi. Kerol rahoto ngol won ɗon Ahmad Arab Abubakar Azare daga Abuja lamorde lesdi Najeriya. To Ahmed Arab a yettama. Cede nyamdu ɓussake sane jai diwal Kebbi dalila harminki burtinol maka yago lesɗe yasi harotol Malami Bagudu. Dalila watinki ko ummatoje e bo haɗugo bussaki e nyamunda malla bo waddugo ɗum e lesdi Najeriya waɗi sanadu bussaki cede nyamunda e wailare lesdi Najeriya musamman ma a jihar Kebbi. Jiha Kebbi ni ummatoje muɗum ummake dariki darno cakko kala komai nangi shanu demal. Ɗum rema marori hautade bo e nau'i nyamunda fere-fere ko hauti masarari, tokoliri, fama e bayri e gero wala ko rematake. Duɓol jawtunon walli wato boro ko gero tammi yottago hano naira 1,105 amma hikka hoti naira 1,33. Nden bo bayeri kanɗum ma latike ɓustiki cede muɗum nane latike naira wato 1,100 wato malla bo 1,200 amma hikka kam latiki naira 1,400. Nyebbe latiɗe den no nawi sanne ɗum yara bano kanum ma yayino naira 1,150 amma hikka ɗum latiki en hoti naira 1,600. Kai wala ma ko nya cede muɗum ustaki ɗum nyamunde Jiha Kebbi ni en bo tokkoy ɓawo kala komin ummike e daro dow shanu demeterle ɗen. Dabbaji ma nane nawino sanne amma dalila ustugo cede nyamunda dabbaji ɗin kanji ma ɗi pustake cede banane. Ndew o waɗata bayanu adiɗo kawtal mi yetti Allah e Jiha Kebbi Alhaji Attahiru Abubakar Kawoje
o joni Fulade ɗon holla wato wanere dullere coggu ngam laati yimɓe ɗumma hakkilo muɗum wurtake shanu demetelle musamman ma ɗe laati nyamunda fesike sanne sanne. Koye dabbaji ɗin bo ɗi keɓata nokkuje to jarata ɗi duuma malla bo ɗi jaha e ceeɗa ngam dilla himɓe wato gujjoɓe hawtade bo teta nayi ɗin en fuka. Tahir Abubakar Kawoje o wi'i o nodda gontewel jihar Kebbi kanum ma hocca jawruɗe ɗum darugo wigo ceede dabbaji waɗi saman. Ɓawo nden bo kanko bo sarkin noma mo jihar Kebbi Audu Garba o wi'i kanko bo o nodda lumoɓe nasta wara soda nyamunda kan. To amma de laati lumoɓe kamɓe bo goɗɗo Alhaji Zulkarnaini o wangini wigo rowani ɓe codi boroji ko yarta miliyonji go'o amma hikka ɗum sodaki. Kala ko coduɗa fu sai yani ngam majum on data wigo sai ni yottore Allah. Nde wata bayanu komishinajo hakkilango demetelle e jihol Kebbi wato Alhaji Shehu Muhammad Mu'azu o yi'i jiha Kebbi ni jiha non goduka barke haro shanu demal. Ngam majum ɗum ɗon nodda gwamnati moggal lesdi Najeriya inni hokka goba zaman hokka goba ɗuɗɗuka e jihol Kebbi. Fanɗirka jiha Kebbi haɗayi ɗum heɓi nyamunda fesiɗum. Nden bo hadne jiha Kebbi nun wodi jonne jam e kawtal hoore. Woɓɓe duroɓe e ga jihaji fere-fere bana Zamfara e nokkuje fere-fere Naija en funi warta jiha Kebbi ɗo malla bo suuɗo ngam dilla jonde jam ɗum wodi. Ɓawo non bo wodi nokkuje demetelle musamman marori e bodurande de laati ɗum wala wanere ɗumma. Kamɓe ɓenni gujjoɓe ɓen nokkuje fere-fere ɗum nanta haɓor maɓɓe amma ni wonti jihol Kebbi les adugal Kauram Gwandu e kocci jabruɗe ɗon wato rento taboto e jiha kanka Kebbi. Kero rahotol gonɗon Abubakar Malam Bagudo e gaɗo birnin Kabi. To Malami Bagudu a yettama. Minon ka wala ko min poti min mbi'a ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be Pulako. Janta bonda taskaramje amin min fuɗira taskaram Faamu Dina hawtade Modibbo Tijjani Sheikh Dahiru Bauchi. Alaikum bandiraɓe, min ɗo gondi be koɗo tedduɗo hanko wonta Modibbo min jaɓɓake ma. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah min jaɓɓake koyo ko min jaɓɓake. To Modibbo ko a yeccito mi inde ma? Inde amin Ahmad Tijjani ɓi Shehu Dahiru Usman Bauchi. Mi wari jalingo ɗo wodi modu ɗum wowi gayyaki Shehu hitande fuu. Aran moluduji ɗum watta Taraba Shehu e wara to hani kabo sai min garani Shehu on ken ɗum waɗi moludu hanjum waddi en jalingo alhamdulillah. To nde garɗa mawdu ɗume a gaɗɗa? En gari mawdu annabi sallallahu alaihi wasallam. Mawludu kam ta wari a joɗo goje ɗon ma ko a wiya ko ɗume ko annana ko ɗume jawɗaki ma gam annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗum tefata bo heɓama. To ɓawo ɗon bo nane ɗum waɗi ɗum jangay Qur'ana, ɗum jangay hadiseji annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗum jangay tarihi mako, ɗum jangay yimri mantuki annabi sallallahu alaihi wasallam. To hanjum wiyete mawludu kaydi. Bana findironde pindinɗa e ɗon e babal mawludu findire to ɗo kam to ɗum jooɗi fuu ɗon andi jama'are ni dow ɓe ɓeddi yidde annabijo on sallallahu alaihi wasallam ngam yidde mako hanjum woni imanako. Nden bo ɗum iri gikkuje ɗum innata waja ɗon ngam jama'are ekkito iri gikkuje mako. Wala gikkuɗe boɗɗi ba gikkuji mako. Allah e mantere mo o innaka ala khuluqin azim. Ashe kenan ta ekkiti gikki annabi sallallahu alaihi wasallam a waɗi ko Allah yiɗi. Hanjum watta jooɗe gewe majum fuu ɗum tindina jama'are to ɗum ekkito gikkuje annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haalaje mako haalaje on ekkito iri haalaje mako sallallahu alaihi wasallam.
to wala sene woɓɓe giya bana moludu ɗum hunde hestiti fuɗɗade e dina ko annabijo waɗayi la seni emo ko famti ko yete moludu kam do sewna workinata duniya hanjum woni ɗum fuɗɗina ɗum to annabi hoore makko waɗi ɗum oɗon ɗuɗɗen wakki suume taɗawwa de yende altini ɗiño ko waɗi gandi ɗum deñiyam gandu ɗum liliyam to haji hanko o sewrike worki mako nden bo ɓawo o laatake annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo Allah lilima ɗon o hirsi baala dow inderi mako bawo ɗum hirsino wakkati o daña toon amma ɗon hanko hono ko hirsi baala gam inderi mako haji hanko ma o hirsi gam sewri worki mako duniya to ɗum ɗon to sewri worki mako duniya woni moludu kam hanko fuɗɗi ɗon ay na ɗum fuɗɗa ɗum nde to moɓri wo iri moɓri nde wo hanjum bo na ɗum komai gam to ɗum waɗi to yeɓe asulu ma hunde nder dina nde ɗum waɗi ɗum fu woɗi to na ɗum waɗi ko Allah yiɗa kam waɗi ɗon kala jaɗɗon fu yi ko ɗum waɗi ɗon fu ko Allah yiɗi mawre nde waɗi Allah yiɗa gam annabi sallallahu alaihi wasallam ko bo a jangi Qur'an jangi ɗon woni Allah yiɗa ko bo a hadisa ɗum jangi hanjum woni Allah yiɗa ko bo a tarihi mako ɗum jangi ɗum hanjum woni Allah yiɗa ko bo a yimre ɗum yimimo waji ɗon hanjum ɗum waɗi waji ɗon ko ɗum waɗi fu ko Allah yiɗi ɗum waɗi bo sewri worki mako bo ɗon bo hanko hoore mako o sewriki worki mako kala tagli mum fa seede worki mako yende o daña malako en ɗon garɓe ɗon ɓeɗon waɗana Sayyida Amina radiyallahu anha ɗon seeramo ko o dañi ɗo hanko ma o wakkati o dañi o yana sa ba haske heewi duniya ko toye saboda dañiki mako yende o daña ɗum ma kala duniya kala tagale Allah fu sewriki yende o wari duniya sallallahu alaihi wasallam a jana ɗon aywi sewri worki mako duniya yo giɗɗo wiyo na ɗum boɗɗum ɗon tefa woni o waro ko woni waɗa ɗon kala biɗe mo wodi wala woɗa fu to wara o yemin ko woni woɗa ɗon iri momre nden woɗore sey o ɗum yimo annabi sallallahu alaihi wasallam noddi basde mako non ɗum waɗirta to annabi sallallahu alaihi wasallam noddira basde mako ɗum watta non kam ay amma to sewri ko worki mako hanko ko sewri ko worki mako gam ɗon waɗa ɗon sumo taɗawwa yende o daña gam yettuki Allah worki mako duniya ay ɗo goɗɗo yetti Allah gam worki mako duniya o hokkiti annabi sallallahu alaihi wasallam on to modibbo ko hani julɓe gaɗa heydi ekkitaki ko gikkuki annabijo wallahi hanjum hani kam ko giɗa woɗayi fu wato ɗaccuki atal mako hanjum wonata ko ɗume amma da ɗum watan tokka atal mako ɗum ekkito gikkuji mako da komai ko ɗume woɗi gam goɗɗo kefiro wiyata da annabijo wari iri zaman ɗo da wo'ini duniya min ay o waɗi kam sai ta tokkaki ko o waddi ta tokkaki waɗi ko ɗume woɗe tawi ɗum woɗayi to siya tokkaki ko o waddi to siya ekkitaki gikkuji mako hanjum wonnata fifiji wata ɗum warta ɗum tokka atal mako ɗum tokka jangirde o jangini ɗum tokka ɗum ekkitoɗe gikkuji mako da ko ɗume woɗi to ha jonta modibbo en nane bana walla ɓangi daraja mo Cheikh Dahiru to oɗo ɓaari e jongiti e Cheikhu Ibrahim radiyallahu anhu ko a famtina en dalila sirri majum show on oɗon wiya Allah ɓeddanmo jabbo e juutal balɗe e sembina ɓandu mako Allah oɗon wiya lalle o dursi Qur'ana waji babirawo mako Alhaji Usman nden bo o yeehi zawre e modibbo hokke jangguinoɓe ilmi ɓe hokkimo ilmu sadaka amma daga heeɓi Cheikh Ibrahim radiyallahu ko ɗume hoto Cheikh Ibrahim ha Qur'an no dursi babirawo mako ma o li'ani Cheikh Ibrahim jonaka Cheikh Ibrahim hanko o tigori hanko ko ɗume mako hanko woni modibbo mako hanko woni shehujo mako hanko ko ɗume mako non ɗon kam cheka maɓɓe cheka ba shakka shehu e muridi togo nassata hamɓe andi sirru cheka maɓɓe amma tunda nango o wi o yanko ko ɗume mako o hori Cheikh Ibrahim jande mako Qur'ana o jangi babirawo mako hori Cheikh Ibrahim hakko ko lutti kam fu ha joni Cheikh Ibrahim o tigori kada ko ɗume mako Cheikh Ibrahim o tigori minen bo hanko min tigori alhamdulillah ɗum sirri tigoraki walo en a tigaki walle ka ay dole ay ta yiɗi a waɗi zaman na zaman annabi sallallahu alaihi wasallam a yiɗi bo lawta damar annabi sallallahu alaihi wasallam to sai tefa tokkuɗo ata annabijo on jogoɗa hanko sai o fuɗɗo hawto annabi sallallahu alaihi wasallam hanƴum wala en kugal maɓɓe ka ɗon hamɓe ɓe sakkini ko ɗume ɓe tokki ata annabi sallallahu alaihi wasallam hanko ɓe gaɗi yeeso Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu oɗon wiya min tawi mi yaha ma
to annabijo yaaɓi jaɓa min ida sara kayru nasi sirtu wara'ahu wa halan fa musiba da wanda go jippake mi jipporde heɓama hanko mi yiɗi yeeso hanko to ami yaɓani to ami ha min to jippake yaade timi mi jippake to aje hamɓe o show en ɓen hanko ɓe tokki gam yaaki o annabi sallallahu alaihi wasallam ashe funi tirki annabi sallallahu alaihi wasallam waddi tawi neɗɗo tefayi wolojo Allah ni to himma mako tan annabi sallallahu alaihi wasallam ɗuɗayi amma to himmaji duka ɗuɗi ni do tefa tukkuɗo atal mako hanko hotuma annabi sallallahu alaihi wasallam tunda heɓa gaɗɗa gadu a zama lati sahaba en mako to do keɓa goɗɗo hoccuɗo atal maɓɓe hanko so jugoɗamo so foɗa hotuma annabi sallallahu alaihi wasallam hanum woni actiga ko le jallo ɗum Allah wiyata wattabi sabila man anaba ilayya wona yalda tuɓa hoftango ilayhil wasila fu ɗum wasila heɓki yettaki annabi sallallahu alaihi wasallam hanko waɗata tiga hikka tiga jejjumirama Allah alhamdulillah ɗo wonta modibbo Sheikh to modibbo Tijjani Sheikh Dahiru Bauchi a yettama on mbawa heɗitago taskaramji Kode Radio International do www.koderadio.net ko Radio Garden on mbawa tokkoge taskaramji amin do YouTube Kode TV e Telegram www.tme/koderadio. Be amin jemma e nyalawma ton gostoro be gumbar radio man domi taadi 49 der Abuja ndarde gonyelde fu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Kode International sai ummatore konde min don gam onon ma gonden be amin to jonta bonda taskaram Kode Radio e TV awtaade kawtal kofi RFI fulfulde kaperaji kayinde bobo piyokore fija ama hino jaali e nder leydi Friton ko fewndare ijjatu ba hoorejo nde fedde nodditirtende piyoɓe kore fana hino sifo mbele en fuɗɗi si goɓɓe amen yiɗi programme nder to wano denna boni hunduko kon ni min yimiri hunduko kon ha no min yarata noon ha woɓɓe arde ka denna bo jamen ɓe honno ɓe yii men e nder murandu komin fijata kon tawi welime ɓe nodditi men kan ɓa min yeeyi moodi nde ñando haade meɗen hersi fifiji ndarnu en ka fuɗɗode e bawgal Allah ngal no min ɓamin yeyi min fijiɗon nde ñande woɓɓe kadi nodditi men ɓe ƴetti numéro ji amen ɗi min ɗumani min yeeyi ko noon min fuɗɗori seeɗa seeɗa ha joni ɓe nodday men quartier buy men fija on faami ko noon min fuɗɗori si tawi hari ko gimɓe tambin e laalaji tappeteno ndu fijindaru kore kañum hino mari none ko piyete wondude e gimɗi fotuɗi kala jiɗi men one gollirtirde ɗi min golliray paniwal min golliray bidon min golliray horde min golliray mayk horde nden ko min ɗaɓɓu poorewal ndiyam min waɗa ndiyam ɗan poore ngal hewal tew min waɗa horde nden no min ƴetta pay pundu min tappa fino fotira no umay kadi kono min waɗiri ɗum ɗo ni min tawi ustasi ɓe nodday men fi mum hajjaɓe ɓe nodday men fi mum min tawi modi men taxi ke min tawi modi bona Friton ɗo minen ko minen rewɓe toon e fijude men jaɓal worɓe nata nder to ijjatu ba holli ɗe golle ɗe ɓe jokki ino wondani ɓe e nafoore alhamdulillah ñande min yeyde min heɓayi nomin feƴƴinira kono si feƴƴirongo haray alhamdulillah ko noon kadi kono tun no alhaali golleji ɗuɗuɗi woniri ɗe golle ɗe ɓe jokki ino wondi e caɗele kene min yaha fijugo tawa mayki jamen ɗi hara yeɗɗa on faami hara yeɗɗa kore ɗen kadi fursa e nder mum pani jeɗen sekoto e mum tawande kadi ala ko min fijira on yi tawande kadi bidon jiɗin kenen ɗum ɗo fof koko min sodata kenen min famodira e maɓɓe kenen kadi hara min famodirta ndu fijindaru kore hina sarlon tun woni ko jaali leyɗe hewɗe wano Guinée Liberia Sénégal Guinée Bissau kore hino tappe fije ame ka Jetu Diallo Freetown RFI e ragare nda hirde nanta Ahmad Skairajo emi hirde Alhaji Mai Nasara Auduwa ardiɗo tabital Fulani lesdi Nijar do nyalande wolde ɗemgal Hausare
nogas e jetatabre lewru jotatabru laatake nyalande nde teddinki wolde hawsare nde windere kode radio international taskani on taskara kertaka ngam nyalande nde taskara kanni ka fa'i tonto leydi Niger haa ka hirdata e bi'eteɗo Alhaji Mai Nasara Abdua jogonoɗo ardungal tabita pulaku lesdi Niger haa ko sali e bo ardaniɗo lise ɗemɗe nder lesdi ndin e haa fahin jogonoɗo korowal magalisa lesdi wato mbi'en député nder gomnati lesdi Niger kaɗite hiiro ngon kode radio international Abuja hiɗoto hirduki e ma ko rarani nyalande nde ɗemgal walla nde wi'eten wolde hawsare e ko mbi'ata dow ko rarani nyalade nde min ngaɗi nyalande ɗemgal Hausa aɗa andi Hausa ɓe kewi le duniyaru kuma ɓe cirike koye maɓɓe fa woɗi haala maɓɓe woɗɗoyke ɗemgal maɓɓe woɗɗoyke to min aɗa andi ko watti saabi gondumi ɓe ngam mi ardi hawrinde ɗemɗe leydi Niger ɗemle 11 min ardi ɗemle ɗen 11 fu mi ardiɗe kanjum waɗi jiiɗa miɗa nder maɓɓe dole ɓe noddanmi ngam miɗo woodi darde nde haraka ɗemle fomi bindo mimajo miɗi jangingo hawsankore université kuma e ɗumanyo to ɗan jarida ɗan jarida ɓe Niger ndenno toon janginemi hawrine jangide nde mawne nde jarida tan jangimi hawsa nden duuɓi 7 ngaɗumi jangini hawsare alatake a pullo aɗo ardani ɗemɗe 10 e ko yowi a tawama an ardi ko larani taskara nyalande nde wolde hawsare nde windere walla nde duniya ko mbi'ata e dow ko larani wolde maɗa musnade nde fulfulde kayre bo no hani nde tokkoro nde heɓa nyalande hertande nde fulfulde nde duniya ko mbi'ata dow majum fulfulde aɗa andi woodi sembe nder duniyaru sembe muɗum yahi to woɗɗi hana ɗum haala pamara ɗum ɗemgal mangal minen on daara minen du min daara ɗo yeeso no ɓe gatta enen du gaɗen nyalande meɗen nde fulfulde eyyi en meeɗi waɗugo nyalande ɗumanio nagge en meeɗi waɗugo nyalande ko heewi min gaɗi amma ɗum tabitani ko laati on tabitani min joofu min puɗɗi comme ça min joofi wallahi to amma jomin on daara dabare nde ɓe gatta ni Allah jaaɓi bureau mawɗo mo tabital pulaku international e windoɓe gaɗen shawaraji meɗen ƴeewen kawten koye meɗen gam andine ɗi haala ɗemgal no woodi winduɓe fulfulde winduɓe nder fulfulde ɗuɗuɓe janguɓe janginoɓe wonɓe tarihi ɓe ɗuuɗi sey ɗum hawti hoore o raran wato ɗum darna ɗo heɓa ñalande wore ɗum darnata kuma ɗum tan en kaldi e UNESCO ɗo Niger ɗo Afrique no woodi akalan daari ɗum fusa en kawti hoore en cembiɗini nden daare noon en gatten gaɗen ñalande meɗen nde fulfulde gam ɗengal meɗen no mawni no yaaji wala leyɗe to wala minen wona Afrique tan fa yaasi enen ma eɗen goodi yiɗɓe fulfulde walloɓe fulfulde eɓe keewi Allah jaɓi min gaɗa e dabarde min gatta fu min darna ñalande meɗen inchallahu kode radio international heɓani fulfulde ñalande nde woodi to kode radio international joni an yikima e hani tabital pulaku international windere ngal daɗongal hetta ñalade wonde hesɗana walla ko ɗum ngal hawta hoore e kode radio ɗum tabbitina ñalande nde kode radio wangini walla ɗum wanginade wonde hesre ɓuuri holko giɗa ɓuuri nder kuje ɗe ɗiɗi wallahi ɗum woɗi min andana ɗum ɗo ayi ɗum ɗon hunde boɗɗum gam ayi joni ɗo ñalande nde Hausa waɗi ɗum windoɓe wona windoɓe maji en jarida no kamɓe kawri darni nde ñalande to ayi fulfulde en ɗum ni no gaɗuɗon onon joni on keeɓi ɗum nufa on mawɗo on gii ɗum waɗani ayi ɗum hunde no boɗɗum ɗum heeɓi noon ɗum heeɓi to ɗum dapoto to ɗum jaɓata ɗum darna hawrinde nden tabita so yimɓe fu gara kuuɗa fu gaɗa mawɗon balla on nangana on ñalande nden tabita min kokkay ɗum sembe inchallah kuma min darato ñalande nde nde fulfulde nde laato min dari ɗum laati ɗum wurane gañoni hawsankoɓe joni no ɓe gaɗi hunde woɗi ɓenni ɓe dari joni ɓe kaala ɗo kamɓe lami maɓɓe torotoɓe maɓɓe e janguɓe maɓɓe e windoɓe maɓɓe fu ɓe dari ɓe teddini ɗemgal maɓɓe laatago ma aɗemɗiyankejo wiyete linguistique e nanama horejo leydi Niger mo joni General Abdourahmane Chiani emo haala fulfulde emo teddininde holko mbi'ata dow teddinol fulfulde ngol horejo leydi Niger teddini dow joni ɗum gonga horejo leydi mo joni o teddini fulfulde ngam o holli o teddini fulfulde wona o haalu tan o holluma ngam o haali fulfulde o waɗi haala
hausa e jarmare o waddi tataɓere watti fulfulde kam majo ne o holli o haali fulfulde o firti hunde ko heewi le fulfulde to wayi ɗum o weli fulɓe o holli omo yiɗi fulfulde omo wawi fulfulde heppata yalla inni ko mano fullo kuma toon to o jooɗi to o mawni toon to ɗum durata na'i ma bariki ana to ɓiyata rench toon o jooɗi toon o cukkima na'i huɓe kokkima na'i ga'i ko kokkima ɓuri hemre hunde weli wooɗi. heɗitotoɓe tedduɓe fuu e fuu ɗo woni keerol ko heɓa nder taskara ka'a joganiɗo on labagal maka Ahmad Sukairaju gila Yaounde Cameroon. goda gidaɗo khairu bariyati ɓurnaɗo takle nulaɗo khairul ummati gerdaɗo tano nabiyu Ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima tona mi hande mi jippi yolde Muhammadu miɗo silmino doɗa ha annabi Ahmadu miɗo hofna mawɗo nulaɓe iwɗo to wahidu igonar ko mbirumi bege usuwatima sallu alayhi wa sallimu taslima deni sirri yide nulaɗo e oni mi notori be gonɗi nden fami windi gimɗi mi mantiri jaɓɓago lewru dañorde mako mi taskori no mi yakta gawsul wakati Ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima jaɓɓama lewru tatabru haram manzili hatatawaru nden ari arabi ul awwali hamaɗa sirri nulaɗo akhiru awwali wari wangi luttuɗi lebbi sey jurorima sallu alayhi wa sallimu taslima hamaru Allah ceniɗo wangini sirri mum e ñalade yownude sappo jemmaɗi ɗaɓre mum ɗon Allah jippiniɗa ha mawɗo nulaɓe mum dow lesdi latti cenide jumla umuma sallu alayhi wa sallimu taslima ñandere jemma dañego maɗa e makkata ɗon labbi gefti jayliya e nani kabata diga ñande man shaydanu hirliti wawata ha nasda goto e yimɓe maɗa jahima sallu alayhi wa sallimu taslima adañaɗo makka nulaɗo akhirul ummati anulaɗo Allah ceniɗo rabbul izzati ngam maɗa artuɓe hebrida janubowati daga nuhu adamu musa ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima diga yeeso taklende Allah holli suɓego ma sey umri dow sujidango annabi adama ngam zati mako o takri be annorama Allahu akbar mawɗo mawnini fima sallu alayhi wa sallimu taslima an wonamo Allah ceniɗo takri e zati mum nden umri takle no ɗuɗuri nuɗɗina tokka ɗum tokkuyiɗo fuu hisi non mo luuti o halka ɗum ɗum suudu kisndam Allah surdinirima sallu alayhi wa sallimu taslima yanange kawnu e jayli Allah to wangata ngam jayli ma annora giɗɗe bo girata sey gaɓɗo yirata jayli gaɓtaro wawata annora zati ceniɗo wangiri hama sallu alayhi wa sallimu taslima deni Allah muyino wanga wangini surama annora Allah ceniɗo andum zatima beɗi lesdi be asamanji ɗum annorama subhana rabbi mo sufti mawnini fima sallu alayhi wa sallam to ha ɗo fu min gadiragare waddangon taskaram jamin ɗi hande mo itinno taskaramji Ahmed Arab Abubakar Azare kawtuɗo taskaramji hante ɓiliɗi Ibrahim Iromo Daki min Muhammad Abubakar Bokos Poɗuɗo labangal taskaramji waten balen jam.